Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men yiɗɓe e yeɓoɓe hande dey ko altine hawra e balɗe nogas e nayyi e lewru jokko hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeego jurnoɗen ko ɓuuri ko mantino ko jaydeji ɗi dawi ko windu hande ɗi cari ɗum ɗi cakti ɗum e nder rendo men ko ɓuuri ko heew e jaydeji ɗi dey ɗi dawi e udditgol ngolgol ganduɗa hoorejo lesdi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye dey udditigol lawol jawgol biyetegol autoroute à péage taw noon ngol immi Mbour ngol rewi Fatick ha yetti Kaolack wadde wayino ko hanti kala gabbiɗo ngol ɗon sengo dey jayde Le Soleil wi ko tigi ma ɗum yawo ha taki jayde winde ko ouverture de l'autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack connexion express jayde de ɓesdi hen tigi ko tolnoto e kilométre aji temedere de kam ɗum tigi woni ngol ɗon bolol ngol ganduɗa de ngol rewi ko nder ko wiyete ko petite côte hedde maayo he e sinon ko wiyete ko bassin arachidier non tigi jayde winde ɗum le chef de l'État a inauguré samedi dernier cette dorsale de 100 km qui relie la petite côte au bassin arachidier jayde ɓesdi hen ko coggu biɗen ngol ɗon lawol jawgol de ko kopporeje kewɗe tolniɗe e temedde jeeɗiɗi e capanɗe tati e jeetati million aji tawa noon ko e kopporeje dollar ɗum de tigi ngol ɗon bolol jari tawa noon ko ɓiɓɓe Chine kamen tigi dari hen e yaltinde ɗen ɗon kopporeje jayde ɓesdi hen le chantier a généré 3000 emplois directs versé plus de 18 milliards de francs CFA en salaire et mobilisé en vingtaine d'entreprises et de PME sénégalaises pour 60 milliards de francs CFA de sous-traitance hina wayno tigi dey jayde nde wi ko ngol ɗon lawol de ngol liggate ko tolnoto e ujunnaji tati ɓiɓɓe Sénégal de liggima e ngol ɗon lawol hina wayno noon ko yoɓa ko hen si lewru mayi e ko teska ko hina tolni e 17 milliards uji e koppareje men ɗum noon wayno ko kala ɓiɗɗo Sénégal joguinoɗo galle liggotoɗo e ko yowti on ɗon liggey de hina wayno a jillanoma e on ɗon liggey ha taki noon jayde nde wi 60 milliards de francs CFA de sous-traitance hina wayno noon ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ɗin ɗon galleji liggotonoɗi hen taw noon ko ɓiɓɓe Sénégal jiɗi de ɓe joɓama ko tolnoto e capanɗe jeego milliards uji e koppareje men jayde Vox Populi de wiide omo ganduɗa ka woni hoorejo lesdi Sénégal de udditta ngol ɗon lawol jawgol woni autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack de holleri belamma mum saabu noon wi ko liggey o mbo yaawi tigi saabu ɗo ɗo ngol ɗon lawol uddite hande hina heddino ko tolnoto e balɗe capanɗe nayyi lewru e balɗe sappo kamba woni beɗanoɗo liggotoɓe ɓe ha taki jayno de wiide yetti o joguiɗo jagorgal joguitingal e jahol e gartugol de e sinon ko liggate e nder Sénégal ha taki jayde winde ko le président félicite le ministre des infrastructures qui a réussi à raccourcir le délai qui était prévu e wiide jayde Vox Populi jayde en relief arti e on ɗon alhaali de woni udditgol ngol ɗon lawol jawgol dewgol Mbour Fatick ha Kaolack e sinon woɓɓe ganduɗa de ɓe beltaki e nino ngol ɗon udditgol yahnira saabu noon jayde en relief winde ko collectif Fattili rappel continuité de l'état hino wayno de ko goomu biyeteɗo Fattili woni siwtinirde de wi ko laamu kam anda hen ko kala liggiɗo ha happu mum foti yaha goɗɗo ara e si noon yawtina ko ganduɗa ko kam ɗo woni ko tambilano ko jayde nde wi de Senghor à Macky Sall le mérite des prédécesseurs toujours reconnu ina wayno noon ko tambili ko e o idiɗo won hoorejo lesdi Sénégal woni Léopold Sédar Senghor ha yetti e Macky Sall de kala ko hoorejo lesdi Sénégal liggino walla fuɗɗino e liggey yahi woppi ɗum ɗo o kantinatɗo ɗum walla o mottinatɗo ɗum de kam si ari siwtinirat tigi ko o idiɗo ɗum ɗon won ko waɗi ko e wiide jayde en relief wadde wayno ko jayde yiɗi wi ko o magaɗa ka woni Macky Sall de kam tigi tenoyno kam yahno jehere soodi ko defate ko de ari kam tigi huɓɓi jaygol saggini e sinon kam sooki maaro ko kam irti ko e sinon de yahi fa deftugol foti nden de kam immi ɗo de e sinon de Bassirou Diomaye Diakhar Faye ari kam defti maaro ko yimɓeɓe ñaami wadde foti no siwtenir inde Macky Sall jayde wi ko ɗum de Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗani ɗum te ko noon tigi laamu yahnirta e nder Sénégal jayde le parlement kam ne de wi ko o magaɗa ka woni Anta Babacar Ngom de teskaɗo e politique de gonɗo piili ɗo leppi suudu sarɗiji kam ne de udditi mbiɗen galle mo ganduɗa de ɓen ɓe jiidi lande politique biyeteɗo arc de ko toon tigi ɓe gonata ha tagi jayde le parlement windi ko inauguration du nouveau siège de l'arc Anta Babacar Ngom vise encore plus loin kam on mo ganduɗa ka woni Anta Babacar Ngom de udditta tigi on ɗon galle de wi ko kam de yitere mum ko ɗo woɗɗi nde yiyata isi noon ɗo woɗɗi fayi wi ko ma wat feere fa lande politique mum
ɗum biyeteɗo arc dey mambo heewo doole mambo ɓuuri doole so arenaki boom kambo wonata ɓurɗo heewo doole e nder Sénégal ha taki kam dey janggo jaam horaki boom won keyniɗo lesdi Sénégal walla ko ɓuuri tengtu e ko ganduɗa de kala ko baɗatɗo politique homo ɗum daña kam ne homo ɗum wawi dañ e wiide Diaye le parlement Diaye l'informé wi ko ñalande wotere rewi hakkude men jottoɗen e ñalande gammu ɗum noon wayno ko ɓeɓe ganduɗa kamen goni immotoɓe ɗo kala heɓe jaaha toon to gammude tawotorede nden ɗon ñalande ko caɗele tigui ɓe dañi e lawol ngol ɓe ndewi ha ɓe jotto toon e sinon omo ganduɗa ka woni Mam Sidé kam wi besbi jarna ko wi ñalande de hende jari ko ɓuuri ɗum e sinon kala ko neɗɗo tampi hen ñalande hende ɗum jari ha taki Diaye l'informé windi ko gammu Tivaouane embouteillage chaleur véhicule en panne le chemin éprouvant des pèlerins ina wayno tigui tigui de ngam ɓen yahatɓe toon to Tivaouane gammude ko caɗele tigui ɓe dañno saabu werlaji mumen ɗi daroto noon ɗo wotere dagui fadde e sinon nguli e autoji ɗi ganduɗa de yiɗi jakki e lawol he ɗum foof de ɗum teskama e lawol Tivaouane e wiide Diaye l'informé e sinon madame Sy omo ganduɗa kam woni tigui tigui jekkiɗɗo konngol e nder Diaye l'informé wi ko ñalande nde de nde jari ko ɓuuri ɗum nde jari tampere no hannirta ni ha joni ko yowati e on ɗon gammude tigui tigui Diaye le quotidien windi ko visite dans les foyers religieux Sonko à fond la caisse hino wayno tigui tigui de omo ganduɗa ka woni hoorejo suudu sarɗiji woni président assemblée nationale Ousmane Sonko de waɗi jillu e nder guure diine gonɗe ɗo e nder Sénégal ngam yettinde ziyara mum e sinon ɗaɓɓude du'awu ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ɓen ɗon sernuɓe ɓe hawri e wiide Diaye le quotidien ha taki Diaye wi ko e side Ousmane Sonko yetti e ɗen ɗon guure diine de siwtiniri ko yowati ko e koppareje biyeteɗe fonds spéciaux e sinon caisse noire ɗum noon wadde wayino ko kam on Ousmane Sonko de kalmo yima ɓeɓe ganduɗa hande heɓe jogui ɗen ɗon koppareje woni président de la république e sinon omo ganduɗa ka woni hoorejo jagorɓe lesdi Sénégal woni premier ministre e président assemblée nationale wadde wayno ko ɗen ɗon koppareje de koɗe potɗe itte e wiide Diaye le quotidien Diaye yor de windi ko gammu 2026 Thiès Ndiassane Tivaouane Thiénaba e Kaolack les cités religieuses bénissent Sonko hina wayno tigui tigui ko yowati e gammo hitandi ujunaje ɗiɗi e nogas e jeego toon to Thiès e sinon Ndiassane Tivaouane Thiénaba ha Kaolack de kala hen ɗo omo ganduɗa ka woni Ousmane Sonko de yettimo ɗon kam de du'anama jaam Allah ngam tigui tigui daña jaam e sinon kala ko sohli e lesdi he taw hina woni ko moƴƴi de ɗum laato e sinon ɗum fa yeeso tigui tigui e wiide Diaye yor gasmirten ko Diaye libération e ngo wargo musgo ngo ganduɗa de o kurka debbo biyeteɗo Bigué kam de warama ngo tawa noon ko toon tigui wara élégal Tivaouane ha taki Diaye windi ko Bigué un assassinat pour le sang hina wayno de omo ganduɗa kam woni tigui tigui Babacar Ndiaye tawa noon ko biljo kam de jaaɓi kam tigui wari o biyeteɗo Ndeye Bigué Sène tawa duuɓi mum heeɗi tolni e duuɓi nogas kam on mo ganduɗa ka woni tigui tigui on biljo de kam wino Coulibaly yaha tigui ɗaɓɓana kam ƴiƴam kulko debbo mo ganduɗa de feera lelode tawa noon sa dañi ɗam ɗon ƴiƴam gadda woda ko mbaɗanmami ɗum noon wadde wayno ko taki on ɗon kurko gorko de kam tigui yuwi gallaɗi Ndeye Bigué Sène yuwi ɗum ko tolnoto e gallaɗi nayyi ha taki on Ndeye Bigué Sène de hawre e laƴal ɗum noon omo ganduɗa ka woni Coulibaly de wawata ɗum wadɗa tawi weeɗi Bigué Sène ko yari ha tigui natti wondo e hakkille mum nden tigui naɓi ɗum toon to lakde to wari ɗum toon e wiide Diaye la libération bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e komin gaddanno on e ko Diayeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.